temedde hectaruji leydi remandi no yaaji ha yitere wawata yiide yaajidi ndi ka haali ɗon e tutatere mum certuɗe ko wayno puɗi basalle e pomme de terre. Ngesa ba miɗa rema basalle miɗa rema pomme de terre ɗo yi ɗo ko soble woni ɗo ko 3 hectares woni ɗo. Jaggal nde mi sippi kilométraji seeɗa e lesnage hulgue remoɓe no jokki ɓurude basalle ɓenduɗe ɗe ko woɗɗani ɗon rewɓe no jooɗi e leydi no moƴƴina ɗen basalleje ngam moftude ɗe e nder sakuji nde fal goto e maɓɓe no weltori golle makko ɗe. meɗen keɓa gueɗe amin min gona ndemoɓe kono ñande kala min gara min golla ɗo min jooɓe. ɗo noon catal pewnugol fof ina wallita heɓde golle si tugnima e konngudi Maari Sow ardiɗo kawtal pelle e rewɓe remoɓe. tawi ndema amen ko no waɗa créer emploi sabi sa haytima to ɓe rewɓe ɓe sukaɓe gollatɓe o soble si ɗum fof waɗi ɗum seme ko yimɓe min joɓataɓe par journée heɓe mbaɗata ɗum seme sino waɗe récolté aussi to rewɓe min gaddata heɓe mbaɗata ɗum heɓe taƴata ɗum ina waɗi sukaɓe worɓe ɓe gandanɗani heɓe woni golle mabɓe hen ko si soble o taƴama ha paari heɓe ƴettata heɓe mbaɗa ɗum sakuji. E nder o nokku Maari Sow na rema gueɗe kewɗe kono e caɗele mawɗe saabu himo jogui caɗele joyitiɗe e heɓde ndiyam jarniteɗam puɗi ɗi. ne woodi caɗele saabi sa yi min ɗo ndemanmi ɗo min addoye ndiyam ɗam woni presque 1 kilométre saabi sa a waɗat premiére guesam mbaɗa deuxiéme mbaɗa troisiéme duwa addude ndiyam ɗam forage o gasmi toon forage ko 33 métres pour mi wawa wadde ɗo roose ɗo. caggal nde gayna remede sakuji ɗi ma dokke gam yeyde to dinguiral mawgal to Potou ɗo sakuji basalle kewɗi na joowi e nokkuji gala ko yeyeteɗi ka jeereje. Oumar Sow ko jeeyowo basalle. ɗo woni pakka mawɗo ɗo min tegata basalle amen min jeeya min jeeyata noon ko sénégalais ɓe min jeeya kadi sous région he ko wayno Mali ko wayno Gambie ko wayno Guinée Bissau. E wiide Oumar Sow basalleji pomme de terre bonayɗi caggal ndema ka ko caɗele tigirigui ko ɗum waɗi himo era ardiɓe leydi ndi ɗaɓɓana ɓe cuuɗi moftirɗi. laamu ngu kadi ina fonno min wallude ha kayne somin tawi min ndemi ha heewi taw men mbawi dañ chambre de froid bo min mofti walla no min mbaɗiri ha min yeeya. balɗe seeɗa caggal nde ardiɓe ɓe dartini yeyugol basalle moriɗe caggal leydi suudu toppitiɗo jeygu leydi ndi hono ARM no deƴina hakkille yimɓeɓe e biyol Babacar Sambene hikka basalle remaɗe nder leydi ndi ŋakkata ha tenti noon e julde korkaka. hay caɗele gote ngala e jeygu basalle ɗe kam e jeygu pompitére mbeɗa yiɗno deƴƴude haqqillaji ɓesguji ɗi wonde ŋakkede waɗata e juldere korko warore nde ma basalle godde e timmal. ko tonuji ujunere temeɗɗe tati e capanɗe jeetati Sénégal hato jini e basalle nder hitande kala kono to Potou rewo Sénégal caɗele mawɗe ɗe ina keddi ko wayno heɓugol ndiyam ngam remude.